Caafotiral ngal latti hoosowal alkawal ha yeeso laamiɗo yande jum'aare 13 lewru octobre hitande 2020 KAIGAMA Foulbe metama nder faada laamiɗo ngaoundere Elhaj Muhammadu Hayatu Isa saraki en e jawro en liman en e modiɓe bandiraɓe e sobiraɓe ɓe fuu ɓe kawti haɗo ngam sembeɗingo mobre nde. Abba Suudi banno o wiyete o latti KAIGAMAjo tataɓo nder KAIGAMA en Fulɓe ɓe leŋol mawi en babirawo mako KAIGAMA jawro Nana Hamadikko be hammirawo mako KAIGAMA jawro Yaya Bakari ɓe fuu ha zamanuru maɓɓe ɓe jogori metalawol ngol be adilaku. Laamiɗo ngaoundere wasimo wasiyaji ɗuɗɗi no o soggoro kugal ngal. KAIGAMA a dawɗiɗan be jawro en fuu kadi laamiɗo andi en en dara en fuu meɗen kala jawro en kala saraki en ha nokkuji maɓɓe fuu en solna ɓiɓɓe men yaago jangirle o dawriɗan ɓe laamiɗo mangol man o lattan o mofto jamaji ha deyde tayre laamorde ngaoundere fuu kadi laamiɗo wi en toren jawmirawo de'itin lesdi meɗen ha kala fitinaji woni ha lesdi meɗen fuu Allah ittanen ɗum. KAIGAMA Foulbe on latti tataɓo nder saraki en laamiɗo ɗon nder kuuɗe ɗe o halfitina kawtal hoore ɓiɓɓe adama en ha ɗakki laamiɗo e kuudal be jawro en ngam gasnugo jonde jam e hoolare ha nder wuro. ɓaawo mobre nde yonde laamiɗo ɓe tokkiti be siyasaji feere feere ngal mawi banno wowa ɓe mbaɗi camgal pucci hawtade be saraki en ɓe mbaɗi gamarle e pijirle hawtade be bamboɓe. ɓiɓɓe adama en gonɓe ɗakki Abba Suudi ceori be dede no siyasa laamu saliri. Alhamdulillah sewo kana onon fof yalɗiri on yi yimɓe passeyi yimɓe moftoti waɗi sewo mai daga yonde lam ga yetti haare ɗo Allah tabutu Allah jogoɗum. Nder boliɗe maako KAIGAMA Foulbe ɗo ewno derɗiraɓe maako ɓiɓɓe mawi no ɓe ballotira ɓe enɗotira ngam hano o jogoro laamu ngu dede no hani. Yimɓe mawi kam ɓe habda matotira min joga min sogga ɗum yaha yeeso bana dottijo min jogiri ɓe hammirawo min jogiri ha ɗum wiyetiyamo goto jogata laamu min hawra min matotira min enɗotira min sogga min yahira yeeso. Nder sana'aji Abba Suudi o demowo o gaynako o cuklantoɗo bo motaji mawɗi e nyiɓaloji. Yande o hoosi laamu oɗo mari duuɓi 56 rewɓe ɗiɗo e ɓikkon 15.